الرحمن الرحيم، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما. Bandiraaɓe julɓe, en ngarino hanki e qissa mo ngannduɗaa tawi ko o gannuɗo tafsirooɓe adiiɓe ewatindiiɓe, woni ɓeeɗo hen no wiyaaɓe ɗiɗo malakayni ko ɓe malikaaji ɗiɗi ni, walla ko ɓe laamɓe ɗiɗo malikayni, walla malakayni ko ɓe laamɓe ɗiɗo ni, walla ko ɓe malikaaji ɗiɗi. So tawi koto tafsiru sawi alal jalalain, ɗen gandi ko wiya toon ko kamɓe malaikaji ɗi e wiya koɓe malaikaji. Nde ɓe jii ko ngabbanta bani adama en ko e bakkatuji ñalawma, ɓe peli bani adama en. Nde ɓe peli bani adama en, ɓe kuti ɗumen, ɓe mbi ko Allah waɗani ɗumen ko fof e ko rokki ɗumen ko fof ene mbaɗa bakkat e on saha. Allah wi ɓe purta onon so tawi mi totti on ko tottumi bani adama en ko, onon ma on mbar ko ɓuri koɓe mbaɗa to. Joni noon woodi hen ɗiɗo waɗɓe volontaire tellade leydi, kanumen mbayono bani adama en ni, totta ñawoje yoɓe ñaaw ñawru sari Allah. Eɓe ñaama, eɓe jara, eɓe jogui tuyo rewɓe. Yo noon debbo goto are mabɓe, debbo o mana nani de kanum ne wadde joom galle mum, ɗo debbo o wadde joom galle mum ɗo, debbo o ɓe daari ɗum, ɓe nobi ɗum, ɓe dartiri ɗum caysayagal sali. Wiɓe koma ñawo non mi liɓa gorka mo nde mi fuɗɗo hokkude on ko jiɗɗone am ko. Joni noon to yahatano e to artisano fof e raɓɓi ɗindi, sababu nde kamɓe janngoɓe sawi jalalayni ɓe gandi qista o nan toon. Joni noon ɓe nandire makko wonde eɓe ñawanamo o liɓa gorko. Ɓe ñawanimo ɓe dokkimo gonga e dow gorko o. Ɓe mbimo joni noon ko kaldunɗen, o wi ɓe ala, min kay ko kaldunɗen ko, mi waɗanta on ɗum so wona kaalanon mi inde Allah nde janngoton. So tawi oɗon ndiwa, so tawi on kaljiti ɗo henna, annoon ɓe mbaaloyta ko dow asamaan. So on kaljiti ɗo henna service moɗon, oɗon jaha dow asamaan, inde Allah nde janngoton ndiwan nde ko ndin jinmi kaalanon. Ɓe njanginimo, nden ɓe njanginimo ko nganndirta haala ka wona goonga kam gila en goɗɗoyani. Ɓe mbi ko ɓe paye makko kanko debbo o tan o jangi inde nde, nde o jangi inde nde tan o diwi, o fokkiti, o yehi ha dow, o watta hoodere, neton watta hoodere. Joni noon kamɓe ne ɓe jangi inde ɗe pour ɓe dutto ɓe jaaha dow asamane, ɓe ndonki yaade. Nde ɓe ñangi inde ɗe ɓe donki yaade, hankkadi joni ni woni ɓe langiɗo, ɓe gandi hankkadi ɓe perdi, ɓe cooyi, heddi noon hankkadi eɓe ñaago Allah yo yaafoɓe. Allah wiɓe wonde yoɓe cuɓo lebte aduna e lebte lahal. Ɓe mbi ɓe cuɓi ko lebte aduna, ɗum woni ɓe kaɓɓa mana yaha joni yo ceenuji,
eɓe jiibne e jahannama, eɓe jiibne e woyndu jahannama, eɓe ngulla gulaali maɓɓe ɗi. Dendangal ko Allah tagi ne nana gulaali ɗi kona yimɓe jinniiji. Eyi, on ɗon gisa annduɓe kala kawri. Eyi, ɗum ɗon koye gissaaji eyo yahuda en, bani israila en, ɗum ko gissaaji bani israila en. Ɗum jeeya koye gissaaji israiliyatuji. Ko ɗum tagi ahlusunna wal jamaa jaɓaani ɗum. Woni jaɓaani ɗum ko malaika joomiraaɗo subhanahu wa taala wi ɗum ko la yasuna allah ma amarahum wa yafaalu ma yumarun. Kamɓe ɓe ngoofataa ko Allah yamiri ɓe, kamɓe malaikaaji ɓe mbaɗata tan koko Allah yamiri ɓe. Te kamɓe hay huunde alaa ko ɓe ñaagotoo Allah yo waɗ ɓe nanngam walla yo waɗan ɓe nanngam alaa. Hakkunde maɓɓe Allah maana yaha jooni yo jalogo maɓɓe wayri ko gilande joomiraaɗo subhanahu wa taala wi ɓe wonde ene taga lomtotooɗo e leydi he. Ɓe mbiye wonde mbele joom e mbiyo mbele Allah waɗata leydi he mo ene rufa heen ƴiiƴam bonnandi. Allah wi ɓe mbiɗa anndi ko on ngannda ko gila ndeen kamɓe maano yaha jooni ɓe ndaaƴi laana maɓɓe. Eeyi, ɗon noon waawi wiide wonde maana nani de ko laamɓe ɗiɗo e laamɓe aduna ɓe ngannduɗaa joginooɓe ganndal mbilew, kono noon eɓe ngaadundira wonde woto ɓe ngollir mbilew ngu. Woto ɓe janngin kadi hay gooto so wonaa ɓe ndiintina ɗum woto gollir mbilew ngu. Eeyi, ko ɓuri heewde e ko ahlusunna wal jamaa ko yaari kam ko ɓeeɗoo heen namba yo worɓe ɗiɗo ɓe nganaa malaikaaji ko ɓe yimɓe. Eeyi, enen nene so Allah ɗo ngonɗen ɗo ko ɗum ngonɗinɗen. Eeyi, ko ɗum woni maanaa ko ndiinoriɗen joomen. Allah wiya ayyuha alladina amanu, e himon wi ɓene ngonɗini Allah, la taqulu, woto mbiye raacina, wa qulu, mbiye undurna, ndaar min, wasma'u, keɗo ɗe ko kaalante ɗen ko onon juulɓe, walil kafirina, ne waɗani heefereeɓe ɓe yahuda en azabun, lefte alimun musde. Wan noon kamɓe yahuda en nde ɓe nani juulɓe ɓe ne mbiyani laaɗo sa alah sallam raacina aynu min, raacina noon firtata e konngoɗe maɓɓe ko famɗan min haqqille, huywan min, eeyi, wonan min ɓoccoonde. Ko ɗum woni ko firtata e ɗemngal maɓɓe. Ɓe ngara e nelaaɗo noon ɓe mbiya ɗum noon ɓe ngona e jalde. Eeyi, ɓe ngona e jalde e ɓe njalkita. Allah wi yo juulɓe ɓe woto mbiyetee noon yo ɓe ɗaccu ɗum ɓayri tawa malla ene jogii ko firtata e haalaaji maɓɓe maana yaha jooni ko boni woto ɓe mbiyeta ɗum. Aɗa anndi ko njiyataa ko ene heewi haalaluuji ɗi ngannduɗaa tawi so tawii a nawii ɗum e haalaaji goɗɗi ko firata ko jiidaa e ko firata gaa koo. Eeyi, no ɓe firta ɗum ni jiidan ɓe firta ɗum. Jooni noon Allah wi juulɓe ɓe woto mbiyetee Mouhamadou raacina ɓayri firtata e konnguɗi yahuude en eyo koko feewaani, wa qulu, mbiye mo unzurna, ndaar min. Ɗum kam ɓe ngalaa ko ɓe feccitira ɗum. Wasma'u, nanee ko kaalante ɗon ko lil kafirina, waɗani heefereeɓe azabun, lefte alimun musde. Allah wi maa yawaddu alladina, yiɗataa ɓeen kafaru, yedduɓe Allah min ahlil kitab, ɓe njiɗataa jeyaaka e yidde maɓɓe, walal mushrikina, wanaa mushrikina en ɓe, ɓe njiɗaa an yunazzal, nde jippintee aleykum e dow mooɗon onon aarabeeɓe, min khayrina, moƴƴere min rabbikum, ni ummoree joomon ko wayno annibi walla goɗɗum. Wallahu, na Allah noon yahtassu, ene heertina, bi rahmati, e yurmii ɗum man yachaawu, oon mo haaji. Wallahu, na Allah dul fadli, ko joom ɓural al adimi manngal. Eeyi, naam, subhanahu taala wi wonde ma nansahu min nuskhata, walla min ittata min aayatine aaye
mamin jippinno e maada aw nun siya ha walla min dacca dum don naati bi illa so wana naati mamin gaddu bi khairin ku buri mojjude min ha on don ay e leñol ma e yo wonande ma ani julbe aw misliha walla ko nande makko wonde maslaha alam ta alam bi ton ganda an allah na la kulli shay du kala hun qadirun ko katan ay dum do hen be bi ma wonde ko ayeje nuskhatede de ene wodi ayeje de ganduda e yo koko de nuskha de momta natti dursitede ko wayno ayi rajmu so tawi debbo desado walla gorko desdo so tawi jini yo bari on don ayi on sahabaabe wi be ne jangannom as-saykhu wash-shaykhat iza zaniya fajliduhuma fajliduhuma al-battat iyo mawdo debbo e mawdo gorko so tawi jini iyo piyebe kaaji fa arjimuhuma piyebe kaaji fa arjimuhuma piyebe kaaji al-battat habe maaya dum non so tawi masalan dum tagi maana salawatullahi assalamu alayhi o wi wonde kala ko ñaawmi ndewe ñaaworam de ngandon sunna mo sunna o ko kanu firata deftere nde alquran o ko sunna firata o wi wonde ene fay arde e yimbe he gorko ayyo ñaama haariedu mudum heewa yara ndiyam ha dum disa o wi baggo wi yimbe be enani hakkunde men deftere Allah nde kala ko ari hen nyaawren ko arani hen ko minen min jabata o wi ala tine paamon gandon mi tottama hono deftere nde min tottama hono deftere nde ko dum woni sunna ko dum woni sunna dum non so tawi o don nyaawra so don yidi famde alquran firete ko e القرآن إن ودي القرآن دو فيري هورم ون تفسير القرآن بالقرآن ودي القرآن من نلا دو فيري أو سمو سنة فيري وان دو نكدي فير دي كدي حال نلا دو صلى الله عليه وسلم إن ياو وجم إسيرم والا فير دي اللغة العربية نو عربي بمبيرة دين هوندي اكو باندي تي اندين هوندي فير دي نون ma nansakhu min mamtata min ayatini aya nusiya walla min dacca dum don so wana naatima min gaddu bi khairin ko buri mojjude min ha e on don aya e wonde maslaha ay misliha walla hono makko alam ta alam beton ganda anna allah na la kulli shay'in du kala hun qadirun ko katan alam ta alam beton ganda anna allah hanu allah lahu en wadani mo mulku samawati wal ardi la mu asaman ili di jeyal mum kan guji lami وما لكم علنا من دون الله قال من ولي ايو كيد من هدي في كوجي مودن ان ودا هن كو جولا ولا نصير ونا كدي مو ان والله الله وني كيد دو في كوجي مون مال نتا مو جولا مال نوتي مال كيست مو جولا مال كيست ارزق انت مو جولا ارزق انت واس نتا مو جولا واس نوتي لم من تا مو جولا فلتا مو جولا mo jola dum non kanko al ko kanko goto jeey dum don goddo jeeya dum don e modon ko ngande sen cikki wonde ko enen lamminta walla ko enen follata en juumi sen cikki carton meden kon lamminta walla ko carton meden kon follata en juumi hay kambe laamotobe be ngandi wana carton men de lammini bi ko ebe mbadi dum mojare tan ebe moji kono be ngandi wana carton de lammini bi ala lamminobe be nanto juude jojjinoje de en jiyata dum en den don nanto ko den jojjinta do hen mo wela biet dum yo renan dum en maslahamu ileeti kala mbawndi wonde don da de renani be maslahama kala ko mbawda wadde hay sinno ma na population ma anyima ni
an ku yo a heddo to laamu tan a yanata kala non ñande nattuɗa maana hajuni marsinde yo maslaha mabɓe e ma intérêt mabɓe nde natti wonde ma fof hayso population ma ne yiɗirma juuɗe koyɗe hatta ɓe ittude ma ɗum eyyi ɗum noon ko woni ɗo henno ko en coynoto tan cikken ko lekki taw wona lekki ko fulor ko lekki gonki e nder pot junngo ngo ngannduɗa egginowo ɗum ngo en ngannda en jiyata junngo egginowo muɗum ngo eyi junngo joƴƴinat ɗum ɗo hen tan wiya en poɓɓe poɓɓen so tawi kadi ɓe jiɗi kadi ittude ɗum kadi mana ɓe mbiya en oɗo waɗaka barke mbiyen aha o waɗaka barke yoya kadi ɓe gadda goɗɗo mo ngannduɗa kawruɗa maslaha mbaɗ eyi ɗum noon wona kamɓe lammintani kay ko allah lamminta qulillahumma malikal mulk wiɓe allah kanum jeeyi laamu kanum jeeyi laamu omo lammina mo jola omo folla mo jola kan ɗum noon deke kanko lamminta kanko follata eyyi kanko allah eyyo tagore nde ala ga makko keɗɗo ɓe gala ga mabɓe mo ene walla ɓe kowona allah subhanahu wa taala allah wi am turiduna walla jiɗɗon onon juulɓe ko an tasalu ko nde namdoto ɗon rasulakum nelaɗo mon o kama suila no namdorano moussa moussa min qablu ko adi yimɓe muɗum mbino ɗum hollu min allah ha min jiira ɗum guita amen gaas allah wi woman yubaddil kala mo wostiti alkufra keferagu bil imani e limanagal on de faqad dalla majji sawa assabili hakkude lawol pewgol eyyi nam on majji lawol pewgol eyyi nam e kongol allah subahanahu wa taala am turidun an tasalu rasulakum kama suila moussa min qable eyyi bal turidun eyyi aw hiya ala babi ha fil istifham wa huwa inkariyun eyyi ko wiide julɓe woto mba noon wa huwa no kanko allah ya'lamu al mu'minina omo andi julɓe wal kafirina omo andi hefireɓe eyyi fa innahu eyyo sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi ko nelaɗo allah ilal jami'i faade dendagal kama qala ta'ala honon allah towɗo wiri yasaluka ahlal kitabi ne namdoma ahlu kitaben an tunazzila alayhim ɗi jippinta e mabɓe kitaban deftere min assama'i ne umori to dow a beta anda mouhammad so ɗum mawnema faqad sa'alu moussa ɓe namdinoma moussa yo akbaru min zalik ko ɓuri mawnude on faqalu ɓe mbino moussa arina allaha jaharatan hollu min allah e gaas fa akhadathum sa'iqatu jaggiɓe ha cangu jibril ɓe zulmi hini saabi toñangge mabɓe to suratu nisa o yiwal mouradu woni ko muya anna allahan allah zamma allah ñiŋi man sa'ala rasul sallah sallam on namdiɗo nela salah sallam an cheyin ga hunde ala wajhi ta'annuti tawi ko e yesso sandulinde ta namdorade aɗa andi ene woodi so alu ta'annuti namdal candalo woni jomum ene andi hunde aninde nde ganduɗa pour andude sharia mum weeɓani jomum namdoma ne jarribo na beele aɗa haala yedda eyyi ɓen ɗon namde ene waɗi namdotonnoɓe ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allah wi ɓe ala wota ɓe namdo ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yoɓe namdo namde nafa ɗum eyyi nam eyyi tawa noon eyo namdorade pour ha yedda e namdorade pour mo namdoto o kanum nene kadi mana ha joni ha ɓeta gandal mum eyyi kama salat bani israila moussa honono bani israila namdorino moussa eyyi ta'annutan wa takziban eyyi e saabi mana ha joni candolingol e jeddugol qala allahu taala allah toɗo wi waman yubaddilu alkufra bil iman eyyi man yashtari alkufra mo soodi keferago bil imani limanagal faqad dalla sawa alsabil eyyi o yalti e lawol poccigol e sirat almustaqim o faye majjere e halkare nam
Allah bi wadda yidi no kathirun ko hey min ahli alkitabi ahli kitaben law yuraddunakum hanino ebe dutta on min ba'di imanikum chagal gongin gon modon Allah hanino ebe dutta on be batta on kuffaran heferebe hasadan sabi hasidagal min indi anfusihim gongal e mabbe min ba'di ma tabayyana chagal de be yana de yanana lahu wonande be alhaqqu gonga chagalni gonga feñini be gandi dum do ko gonga iyo e on saha ono rewbe gonga be e be jidi majjinde on alfa'fu njafode wasfahuma na yahjoni njafodon yafu e mo ganduda timmudo ata yaati Allah ha Allah adda bi amri e yamirore mudum ha Allah adda yamirore wonde yo on bad jihadi kabone mabbe inna Allah na la kulli shay'in dokal man qadirun ko katan wa aqimu ssalata tutri juldan alwiruno wa atu zakata tatton asakal wa ma tuqaddimu kala ko bawdon non ardindi e golle majji wa ma tuqaddimu kala ko bawdon ardindi ay li anfusikum wonande koy modon e golle majji min khairin majjere e tajiduhuma on tawaydum indallahi to Allah man tawton jobdimu inna Allah annal bima ta'maluna kun gollon ko basirun ko jiyo وقالوا بمي كم بيهودن بنصارى ان بمي هاي غورتو ناتسا الجنه سوانا كامبي ان جيدي ييمبي وي دا وندي هاي غورتو ناتسا الجنه سوانا مينن وانا كامبي فودي الا فودي هو يهودا انصارى كان من فوني كو نون بي هاي غورتو ناتسا الجنه سوانا غوندو يهود ya no yahudin bi annasara en bi hay goto natata aljanna so wana gondo annasara tedde ngo Allah jabi wa qalu bi lan yadkhulu aljanna hay jogorani nadde aljanna illa so wana on man kana on lati do yahudan ko yahudi yanke on annasara wala kan annasara yanke annasara en bi wala annasara nak Allah wi tilka dum don amanihum ko ngode leji mabbe tan ko yidde mabbe tan be kali ko yidde mabbe tan ulwibe hatu burhanakum gadde dalilum dum non onon nene bandamen julbe so neddo arema wi ma wonde minen ko aljanna tan min pay e ko min bawi gollude golle fu ko aljanna tan min pay wibe hatu burhanakum gadde dalilum so jomum non yehi en nyukindo da hen lekkon ne nyukindo da hen kudon tan so tawi addi sada joge almere petrol mbada hen kubba ni fuuti goddum ala ay wannon dalilu ko goto Allah wi nelaado wi ko wi ko nelaado anda dum ko wi ko nelaado anda dum ko wi ne nawamo aljanna ho hay so woofi ko nelaado anda dum ay kede den no moji hakkilaji men kakkita en ay dum non o fonno wiide tan ko juldo kala dewdo Allah rewi sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam so tawi Allah jabani dum golle mudum bonnani so yihi manad aljanna dum de ko gonga kono kari fay fa aljanna dum ala faabi aljanna be ben ko be ne laado sallallahu alaihi wasallam sedani aljanna e yamirore Allah e khabaru mudum woni sappo seedanaabe aljanna be ciagal dum don be jomraado subhanahu wa ta'ala seedani maana yajeni malal woni won yo jom bay'atur ridwan e wobbe be jomraado subhanahu wa ta'ala seedani malal e yafaade dum en bakkatuuji men elako baayo e kala ko baayi wadde dum woni yo ashabul badri ahlul badri ben don ahlul badri fawnu fotiri kala tawanodo badri Allah ya fi ma dum bakkan mum kala tawanodo batri e yu hajoni badri jomiraado subhanahu wa ta'ala ya fi ma dum bakkan mum fotani dum aljanna e ko wayi waddi fof e kongol ne laado sallallahu alaihi wa sallam mo ganduda e yo jamfinodo nen laado yidi udditoyde makka
ene yidi non sudde khabaru o makkanabe makkanabe mbasa tinde o mana ara addata mako uddide makka nabi sallallahu alaihi wasallam nyaagi alla yo alla sukku noppi mabbe udda hakkillaaji mabbe woto be tin ha yetto e mabbe joni non sahaba goto ene wiya abu lubabata on don kanum ko gardo o wana makkanaaju o arno e makka tan ko liggey omo julo hawo hebi kaake ha hewi o resi rewɓe o jibini ha hewi nde o ferata nde toono ɗacci jawdi makko ko toono ɗacci ɓiɓɓe makko joni noon ɓiɓɓe makko ɓe o ɗacci toon ɓe fof tubdani ngari woni heddiɓe toon joni noon o wi e ɓernde makko tan omo ƴeewa waɗande yimɓe makka yo teddungal e moƴƴere nde ene ndeniranamo jawdi makko toon e ɓiɓɓe makko ferɓe ɓe fof mo hajirina en ɓe fof goto fof ene jogui toon bandum mo ene renana ɗum jawdi mum ene renana ɗum yo ɓiɓɓe muɗum kanko ala ɗum o ala toon enɗam ɗummo ɓeydo ala toon enɗam o yiɗi wadde moƴƴere waɗande ɓe moƴƴere beele ɓe mbiya ɗum ɗo de kam kaari ɓayde waɗani en ɗum ɗo hen ndenani ɗum ɓiɓɓe muɗum e jawdi mum ko ɗum woni ko waɗirno ɗum o wi nde sirno makko sakti ko debbo goto ne ummino makka ne ari madina debbo o ene hoota o windi leter faade e makkanaɓe e habrude ɗumen ko nelaɗo sallallah alah wa sallam muuyi ko nden o windi leter o o totti debbo o debbo o yo sanci sukundu muɗum morude leter he fokkiti yeehi nde debbo o yeehi ha ñawli ha ñawli roño yo guila subaka nde yeehi ha nangue fuɗɗi ñawlude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam allah haalanimo o neli ali ibn abi talib radiallahu taala anhu e goɗɗo on mi yejjiti ɗum ko ɓiɗɗi ɗum o wiɓe wonde jeehe mbaɗɗo ɗe pucci moɗon keptoyoɗon debbo goto makkanajo ene arno ɗo henna ene hoota o mona jogui leter sekkere omo faare makkanaɓe keptono leter o gartiron inɓe pokkiti ɓe ɓe pawi toon eyyi nde ɓe pokkiti ɓe jeehi ɓe gaari haaɓe jetti eyo haaɓe kepti debbo o nden ɓe keptima debbo o ɓe mbi debbo on nelaɗo allah fenata allah nelaɗo ɗum fenata yaltin leter o sali joni noon ɓe mbimo gueɗe ɗiɗi wonata jaltina aliyu ibne abi talib wi jaltina leter o walla mi taƴa dande maɗa mami somi taƴi dande ma mami yiɗu leter o e bagage ma eyyi ka debbo mo ganduɗa karmuɗo e amen memde ɗum kono sa yaltinani leter o mamin mbare min jaltina leter o min rubuma ɗo min kota eyyi omo andi ɗum ko gonga o dufti leter o e nder yo sukundu makko o itti leter o tottiɓe ɓe mbimo yaaha kadi aɗa wawi yaade woni mbiyatamaan o itti leter o ɓe itti leter ɓe totti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sallah sallam janggi leter o nde janggi leter o noon ha gasni hankkadi noon umar ibnu khattab wayno umar en wi ya rasulallah ɗaccanmi taƴa dande o naafiɗe o wi ala war seesa umar war sees umar war sees ko woni ɗum ƴeew oɗo henna ƴeew o deli mo o waɗi pop nela sal sallam yejjitani moƴƴere makko wi umar woto yejjit goo ko mo hajir o perɗo fi sabilillah
tedidi on yidi Allah en ala dum dum tetati o tawama badri o yeccite mabbe o wi onon yimbe holko andinta on wonde nelaado sallallahu alaihi wasallam huccite ahlu badri en wi e onon ahlu badri hu jiddon fu mbade ko aljanna faadu ko andinta on dum ayu andinta on dum kono non hadani nelaado sallallahu alaihi wasallam nyaawe makko wi mo wonde ittima nanani di habbimo e sandu jama wiimo yo wondon haande Allah jabani mo tububu yakal dum woni o mo habba don e sandu jama he ha Allah jabani mo tububu en laado habbitam nen ena Bala'a hakai man aslama kalamu jibbili wajhahu yeso mum walla fufmum lillahi Allah goto wa huwa tawakkanku muhsinun ku mujindo golle falahu ina wadani ma ajruhu jobdi mako inda rabbihi do jomiko ولا خوفنا عليهم بأن كلوا الألناء مبتوا بفاية الآخرة ولا هم ونانين كم بيحزنون بيشنون وكبدا شدوا يدنا وقالت اليهود يهود بليست النصارى على شيء بمبي النصارى انحيهون ونان يكون في الدين وقالت النصارى النصارى انبي ليست اليهود لا تاك يهود ان ينقوني على شيء يهود دين ان يكون دين اللوين دين دي وهم نكم بيبوب yatluna alkitaba e be njanga defte de Allah jippini be ne njanga tawrata be ne njanga injil kazalika kunni qala allazina wanina mino be la ya'lamuna be nganda misla qawlihim kon ande ko ngudi mabbe fallahu allahu yahkumu nyaaba bainum hakkuni mabbe yawmal qiyamati nyandarnga fi ma kanu ko be lati fihi munum yahtalifuna bi lura aynam arabe goto garno do yetti be mbimo kayfa asbahta no hono pinirda hono subaka maada way no pinirda o wi pinmi ko mbodo yidi fitina mbodo gongdini yahuda e annasara mbido doga yurmende Allah mbodo anyi gonga be mbi bone o ko kefa be mbi o ko hefuridi oka okay, yefuridi ay aliyu namdo dem embi mo ko mbida oy ko ko mbimi ko oy mbodi yidi fitina oy jomira subhanahu wa ta'ala wi inna ma amwalukum wa auladukum fitna bibbe mo ne jawdi mon ko fitina te min mbodi yidi bibbe mo yidi jawdo o yara gomini yahuda ina sara o yaha وفي قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليس اليهود على شيء يهود ان بي وند النصارى ان غناني دين بكالي غون النصارى ان بي يهود ان غناني دين كامي كالا بكالي غون هي غوتا مبلاي دين انو ميدو غون ني كامي فو كاندو يورمند الله ندوغاتاند وي غارمي كون توبا ميدا ليفوري ميدو دوغ تي توبو يورمند الله ko mbiɗa noon aɗa añi gonga hu neɗɗo ne añi gonga o yaha o yi o wi mayde ko cakan o wi mayde ko fenade o wi wonde ko ala o wi gurdam ko fenade ko mayde woni gonga o wi tam yiɗa mayde mi yiɗa mayde tem yiɗa mayde naam yo bayyinu ta'ala Allah tawɗo ene fenyina igtiraru homtare al yahud wa nasara yahuda wa nasara en e funti mo be ngone dow mum haysu iddat kulli ta'ifatan ndi nodditi kala fedde min al yahud wa nasara yahuda wa nasara ndi nodditi annahu lan yadkhul al jannata illa man kana ala millatiha hay goto nata yo al janna so wana gondo lawol mabbe
كما أخبر الله أنهم هنا الله حبر رقام بي في سورة المائدة سورة مائدة أنهم نكم بقالوا بي نحن أبناء الله وأحباؤه مننكم من بي بألتكم من يتبمم أي فأكذبهم الله تعالى ألا تولوا فيني بما أخبرهم كهبر بي أنهم أي نو اكنغو الله سبحانه وتعالى معذبهم كو لفتو بذنوب بكتو نيمبي ولو كانوا سبلاتنا كما يدعو هنن بنديرتوني كو بيبي الله ولا كو بسهلام لما كان الامر كذلك في اكو ونانون ونات وكما تقدم او يهنن غردن دن حالد من دعواهم انديتا غول مبه لن تمسهم النار جينج ممثاب الا اياما معدوده سونا نيل ديمتاد اي ثم ينتقلون الى الجنه سجل دون دون يعني بل شبن نسبني بي غفار الجنه ورد عليهم تعالى الله الجابي في ذلك يدوم وهكذا كني قال لهم في هذه الدعوه اندو دون نديساد التي ادعوها كوبي نديسي دوكو بلا دليل انت الدا دليل ولا حجه على حجه ولا بينه الدائما يهجن ايو سيد فقال تعالى الا تودوي تلك امانيهم اي تمنوها كمبتن جيدي دوم كور كمبتن جيدي دوم بتويا دوم على الله الله بغير حق الدائ غون اي بغير حق الدائ غون ثم قال تعالى الا تودوي قل ويبي اي يا محمد ويبي يا محمد هاتوا برهانكم ngadde hujjamon moy ene nyaawa hakkune meden en kuntum sadigin so tay kaldon koko gonga e ko biidon ko allawi baldachu man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin ay man akhlasa al amala on labbin da golli lillahi alla wahdahu kanum tan wad taw yo o rewri alla tawhid kanum koto la sharika lahu dindid alnadum kama qala ta'ala no alla todo o wirin فإن حاجوك ستبي بنجدي دغدو ديما يدندير ديما فقل ويب مين كم يدندراك اسلمت مي جبلي وجهي ياسم لله الله اي مين نون اي ومن اتبعني اكل دودو يم جابدكو بيم اي اكل دودو دينا مي جابيكو بيم نعم min non e kala dewdo yam jabi ko bim naam bal naam fa inna lil amal ina wodani golle al mutaqabbal jabad shartaini shariyaji didi golle jabetedo ko shariyaji didi jogi ahduma hen shardi goto an yakuna de golle de gonata khalisan lillahi wahdahu tawade madira tan ko sabi Allah tan wana goddum ay endar tudde hen gal akhar wa an yakuna sawaban wana kadi tawakadi ko golle pewde sawabu woni muwafiqan lis shari'ati kawrude shari'a ko hawre shari'a woni ko hawre sunna ne laado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko golli e ngurnda makko wala ko wadi e ngurnda makko walla ko haali e ngurnam makko walla ko yi ene wade e ngurnam makko de o hadani ko dum do woni sharia ko wana dum ko wana ta sharia ay ha ila yawmi libasuna hasuna funa fuuta eh naam dum non deki noddi sade sadani adawa bi bi de ba ma ko sandar ma ko no sawadi ko boni so Allah jabi so tawi annaba ma police so tawi ba ma arito ma na yajuni en wakki pisuji mudum walla ni jogi hoddu mudum ma na yajuni wada siras ma ando kalda ko wadani Allah wi man azlama ala kal burdo tonje mimman mana ayon kaddo masajid Allah julirde Allah de hono jamaaji di on kaddo jamaaji di an yuzkara fiha de julate e majji
ala fo burdo tonji ala tonyowo keddo o do dow e tonyangi kaddo jamaaji juulede ay ala fo tonyowo poddo e o do tonyangi kaddo jamaaji juulede wasa'ahu fi khara wasa'aka do dari fi kharabiha e yirbinde jamaaji di wannon haloobe pular mbi so jamaa juulaaka teenete dum non de ke jamaa so juulaaka yirbat te so yirbine fewnetaake wannon fewnirano ko ne juule so natti juule de hangade holko fewnete mbabba kay so rimdata jibinta so majji yiloyta ana Allah bima kana lahum bi hananta dum en an yadkhulu hande be natata jamaaji di illa sawana khaifina taw ko bi hulbe e be ngari molade e der jamaaji Allah bi lahum ne wodani be kambe hadbe jamaaji Allah juulede be ne wodani be fi dunya iduna khizyun gacce e koyera wala hum ne wodani be fil akhiratu al akhira azabun lept azimun maud banda mil jul hor padin hono padin o wi ikhtalafa al mufassiruna o wi wande jom tafsirin be luri fil muradi e ko muya min alladhina yabin mana'u masajid allah hatta jamaaji al nabi wa sa'u fi kharabiha hol ben be luri en ko ngudi didi ahaduma hen kongol gotol wiyama humun nasara wiyama ko an nasara en wa qila wiyama huwa buxtu nasar ko lamdo kefero goto an nasara biiteno do buxtu nasar ay on mo ganduda kelno do baytil mi des ay ay e wallunobe mo hen fof e kala wallunobe mo hen ko kango halda ay e wallunobe moy helde jamaaka woni ma na hajuni hono hono faris nabe iran nabe be ganduda rewannobe jeyngi ben don ballino kongol dimolgol wiya ko mushrikina en be ganduda hedbe hakkunde nelaado sallallahu alaihi wa alihi wasallam nyande hudaybiya hedbe hakkunde makko e makka hadbe mo nadde e yo makka wiyama ko ben kalda wiya ko ben biya dum non al ibratu fil ayati bi umum al lafz la bi khusus al sabab ko teskete e aye ko teskete e sharia ko kongol ngol mofti ko e maana wana ko tagno aye o jippade ko na ko tagno aye o jippade ko wa nakta ma ayuji bar nani dum non do ha yawmal qiyamati kala palido julbe hadi dum en julde e jama kala uddudo jamaaji o mona der yawbat fere non o yaltina hore makko o tuba ko adinde o mayata alla ne udditi tu e yo damal mudum tubu buya kala tubdo o yafodi kono kay dum kay kam dum do hen dum kay ne ombondiri e kala e ko ngurden te hoori mudum da ciumi hala jël fam biir wonde nañ wax degete de ay non dum do kam hay hunde ala ko wawa hen ko Allah haali kanko wi ay te awawa yilana dum firo won goni awawa yilana dum firo won goni mi dañanan dum de min ay nam o ma dido kongudi didi dal ko dido ngodi wande mana ko buxtu nasar kelno do baytin mikdes walla ko falinobe nelaado sallallahu alaihi wasallam yettade kaab e yo makka nyande e yo sulhu daybi
هو ودي ما بمسلا أوي كم كو ابن كسار كثير يا الله يرمى مو يافهم أوي الذي يظهر كفيني والله أعلم ألا بوري أندود أي أوي كو القول الثاني كو كنقول إمول نقول نه أيو هفر بفلي نوب إن الله صلى الله عليه وسلم يتاد ما نهجون مكة أي أي أن جمرة سبحانه وتعالى بينه وما لهم هلك هبيبه ألا يعذبهم الله وندي ألا لبتثابه وهم تبي كمبي يسدون إب بلو جول بأن المسجد الحرام يسود الله هرمان تيندو وما كانوا أولياءه تيندي كمبي ونا كمبي من يو فوت بهتو دي سودوه إن أولياءه وناني إن هتو سود إن فوت هتو دي سودوه إلا المتقون سوانا هل بألا ولكن كنت أكثر مهيبا بلا يعلمون أن قندادون وقال تعالى على تودوي هم الذين كم بمن بنجندوا كفروا يدوا بالله وصدوكم ببلي وان عن المسجد الحرام والهدي هدي او معكوفا ان دمبا ان يبلغ ان يتتو محله نكم من دفتي معنا بريد دو ولولا رجال مؤمنين ستوين وانا نور بجول بينتون ونساء مؤمنات ارو بجول بينتون لم تعلموهم اونن اون غندا بي اون بابا فالتاد بي هيفر بي ان تطعوهم اي كوند مانا نني دي يو كوند ميمدوتون بي مصيبه يو مبارون بي ولا ندفون جي جامبي فتصيبكم هبا اون منهم مبه معره مانا يهجون سنو بغير علم كو التا اي غندل ليدخل الله الا نان في رحمته يرمي من يشاء مهاج اي الله يستوينو كم بي جولبه بي بي جالتينو بي كيدي بنغي ma alla yamiranno ne laado yo natir wurongo jogitaari warabe hacce ke bonde nondo e kambe heferebe kono non julbe yulbe wonbe tonbe de ko be de kadi ne laado sallallahu alaihi wasallam natirde wurongo jogitaari dum hadi julbe habede e der makka wana sudunude ala ko julbebe te julbebe ene anda ko julbe yulbe limana gal men yo wondo haaji kono non kambe fofu e limana gal mabbe e lode ko kambe alla buri hormade e sudu mudum du e sudu mudum wonsum ay naam الله ولله المشرق والمغرب الله كنم جاي فنانجي جاي هيرنانجي فاينما تولوا كلت باودون حچيد فسمى ان تون وجه الله يا سال ان الله ان الله واسع كو جاجو دوكي عليم كو غندو دو مو فوتو ركودي كو فوتو ركودي دوم اندو فوتو ركودي دوم ادو ركاتو وقالوا بمي اتخذ الله ان جوجتيما ولدان بيد سبحانه وسنا د وادني مكنكو الله كنكو ديبي دون بل دتشو له إن وادني مكانكو الله كانكو جي ما دندانغل في السماوات والأرض كواني أسماني ليد كلن كواني أسمان كواني ليد كوبب له ونند مكانكو الله قانتون إن الأفتي بديء السماوات والأرض فدد أسمانو جيدي دي ليدي لجيدي دي وإذا قضى أمران ستبي ونياوي هوند إبددهم سنياوي هوند ومجد بددهم وهدر بددهم فإنما يقول له أو يتكويد يوون كوتان كو كون كو يوون تن فيكون ونا أمره بين الكاف والنون كانكو يمروا رما كو وني كو حقوند كاف النون كو وان تن ونا اي نو يدي ما دي ليدي اسمانو ونا ليدي نوكو ياتو كاجينا غدو ياغا yimbe ne moolaga tuufeeji ɓeen yo ndondoga ndiyam ala o wi asamano tan ko yo wonno wayni way noon o wi leydi ndi yowano wayni way noon o wi ko woni dow mayri ko goni hen tan yowa joni goni hen goɗɗum ala hen haytambere wasere wondala hen wa qala alladina wi ɓen la yalamuna ɓe ganda eyi
وقال الذين بيبين لا يعلمون بأن دادون كفار أي عرب وني هفر بعرب بيبي لو لا يكلمون الله هل كهنو الله حال داي أمن أي كهنو الله حال داي أمن أو تأتينا ولو أدنا من آية كاويس كنان دي سور موسى ولا كنان دي انجلوب صالح أي ولا كنان دي الله حال ايوه عيسى كوهدو ادن مينو كوهدو محمد ادن مينو داتينا اي الذي كذلك كني قال الذين وننوين بين من قبلهم اديبه مثل قولهم كنندي حال مب تشابهت ان نندي قلوبهم برد مب اي برد دين نندي نو في كودون قد بينا الآيات من بين دليل الله حتى من كي يكون في غنير دم لقوم ونديم بيوقنون يننا ومن كم بيدن دو هن حنكي ندو حالتا كو حالا نوكا واداتا كو وادا نوكا الا كو كال دافو كا كالتو كو مبدا فو كا باتو كو كو وادا نو اي نعم اننا من ارسلناك من لما يا محمد بالحق يا غونغ بشيرًا كابلتنو جبه الله ونذيرًا كجيرتنو كلبنو ما يهجوني وفي الله من جباني الله اي ولا تسالوا انام دتاكنون ان اصحاب الجحيم غايم بجينغول بكو ناندي بجينغي دوما نام دتاكين ناد بجينغي ناندي بجينغي الله ولا تسالوا دوما نام دتاكين دوم يا محمد انام دتاكين ناد بجينغو ناندي بجينغي ام جاه سرزا جون ان ارسلناك بشيرا ونذيرا قال بشيرا بالجنه ونذيرا من النار جيرتني روى ايو بلتني روى الجنه جيرتني روى جينج ولا تسالن اصحاب الجحيم اي ان محمد من نام دوتاكم كافر هو السبب وني كافر جددوما هو السبب يددوما دوما نام دساكي دوما فإنما عليك البلاغ أن الله قد في ما سوانا يتند وعلينا الحسابكم من الكسبر أن دي في ماتن دي في ماتن معنا كو يتند نلال كون سوتاوي كو حسب دي جب إيقون يندكم منه إنما إنكم قول الله سبحانه وتعالى فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر أن سفتين تنكا شفتينو واجو تندف ماكو واجات أوانا باونو أوانا فرسو أفرسر إيكو نندي ديدو آيج يتاما يطاي بن يسار ويعاورين عبد الله بن عمرو بن العاص وبيدم أخبرني حبرم عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة وبيدم حبرم صفة الله صلى الله عليه وسلم في التوراة عطاء بن يسار وبيحورني عمرو بن العاص وبيدم حبرم صفة الله صلى الله عليه وسلم في التوراة قال وي ما اجل اها كيما مهبره اي والله مي وندري الله انه كان الله سلم لموصوف كو صفات في التوراه التوراه بصفته صفه ما في القران ان القران صفه ريمني يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وهرزا للاميين وانت عبدي ورسولي سميتك المتوكل لا فظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر ولكن ولن يقضي ولن يقبضه حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقول لا إله إلا الله فيفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا
o wi ko dum do woni dum do are tawrata sifane laado muhammad sallallahu alaihi wa sallam en jehen o wi nantoon ya ayyuhan nabiyyu e himada an nabiyyu inna numinan arsalnaka min nilima shahidan ka sede wa mubashiran ka biltinowo wa naziran ka jirtinowo wa hirzan an ka hedo lil ummiyina wonande mana e yo wonande huma binnebe be deftere meda jippade men nelal meda ne lede men wa antanu an allah halata allah wima anta abdi an ka maccudam wa rasulika neladam sammaytuka al mutawakkil mi innirima bakkilido wala fazzan awana bondo jikku wala ghalizin awana jordo bernde wala sakhabin fil aswaq awana dugdeteedo e jere awana dugdeteedo e jereji e garam palasuji wa naam wala yudfi'u kanku muhammadu odunchirta bi sayyati sayya bonande o safirta dum bonande ala bal ya'fu o yafur o yafur wa yaghfir o yijjit walan yaqbidahu alla tamata fitanu mako waratamo hatta yuqima bihi al millatu al awja ha alla fewniramo ha alla fewnira sabi makko labi onyidi di o tawno doni onyidi o focce dumen bi an yaqulu ndi yimbe be kala biyata la ilaha illa allah o ummata ko do so wana yimbe kala biya la ilaha illa allah fayaftahu bihi alla udditira sabi makko a'yunan umyan gite gumnode wa azanan summan inuppi padinodi wa quluban ghulfan e berde uddinode dum do woni sifa makko e tawrat kanko na sallallahu alaihi wasallam allawi walan tarda anka jogolani weltade ma al yahud yahud wala nasara wala nasara be jogorani weltade ma hatta tattabi'a hande wa millatahum dinam ulwi bi inna hudallahi pewal allangal hono dinil islam huwal huda ko dum woni pewal ngal alla nildi wala inittabahta wallahi sarewi an muhammadu ahwaahum belade mabbe ba'da alladhi chagal dum haja'aka ko arema min alilmi gonga malaka ala nama min allahi ra'alla min waliyina keddo wala nasirin wana moyne walluma allazina ben non ataynahumul kitaba bimin gaddan deftere yatlunahu ibn dursito dum haqqa tilawatihi haqiqa no fadi dursito radum ulaika bi ande yu'minuna bihi en gongdini alqur'ana o e ko gadduda ko waman yakfur bihi kalamu yaddi alqur'ana onon e yahuda e annasara e wadde kala bawbe wande fa ulaika no ande humul khasiduna goni perdu be njulagu mum en ganyaaki ko perdu jeddudo Allah subhanahu wa ta'ala yeddine lal muhammad sallallahu alaihi wasallam on so tay ko julo to nodo ko perdu naam ya bani isra'ila ihman bi yaqub udhkuru chiftare ni'amati mojjaram allati ne ganduda an amtu alaykum de mojjannomi on jinnabi modon adibe wa annina min faddalukum min burni on alal alamin ibinde zaman mon wattaqu kule den to don yawman nyalawma la tajzi munafata nafsun fitanu an nafsin ga fitanu wondu shay'an haybatti nyalaw momo fitanu nafata fitanu wondu haybatti dum non kala dadido do hande wi dewe aminawa on aljanna o fari on ko jeyenge dum gandi dum on pense tout kala mande bido on hande ngare dewe aminawa on aljanna biyemo a fini ko jeyenge pada ha labta cer so tawi odon ciusi son ciusan je hono ha goddo yon nyumbodon son ciusan je hono ha goddo yon nyumbodon biyan Allah bonno wa fenata ay hakam nyalaw momo nafata fittandu wondu hay batti shay'an hay dara tus wala yuqbalu jabetake minha e ndun fittandu nyede hen adulun ciotigu ay jomam bibbam e jawdam e ko joginomi fo ettu nawa para jengi min ni ha aljanna Allah jabata dum wala tanfa'uha nafata fitandu nyen hen shafa'atun tefore
So wana ko jomira subhanahu wa ta'ala biitu wala yashfa'una illa man irtada be tefanta so wana mo Allah wala be tefanta so wana mo Allah wala on tan be tefanta dum wana yeddude tefore tefore ene wudi kono tefore de tebo tefore mum tabiti tan mo ganduda yimbe gala he hay goto ala droit wadde en sikki sak woni tefore ne laado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala tanfa'uha nafra fitan nuni na shafa'atun tefore wala hum wanani no kambe yunsaruna e be balle alle be jingane tefore nyande hen nafata tan ko tefore ne laado sallallahu alayhi wa sallam ten ne laado sallallahu alayhi wa sallam wana be wela tefanta ala ko be Allah yamiri dum yo tef ko ben tefat te ko be Allah wela yo tefan ko ben o tefanta wana be o wela o tefanta do yo lat tefore yadda ka ini wodi kono wana gorko jaggay gorko gorko jaggay gorko gorko jaggay gorko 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 jaggay gorko gorko jaggay Allah wana non de gor jappa ci gor gor jappa ci gor gor jappa ci gor gor jappa ci yalla na non de na non ena jomirad muhammad sallallahu jomirad subhanahu wa ta'ala wi muhammad sallallahu alaihi wasallam jangtonu yimbe mabbe halan koreji madi wa idh bitalatu man jarribi ibrahima ibrahima rabbuhu jomum tumade jom makko jarribimo ne jom makko wadimo examen jarriborimo bi kalimatini kongudi fa atammahunna utimmini di kanji kala alla yamirimo jamiroje yo wat o wadi fof alla yo wadi fof ibrahima goto waawi sutudi jungum wi amin ko alla sedanimi ko wino yo wat fof mi kanko gor fa atamba hunu timmini fof ndew timmini de jomira subhanahu wa ta'ala wi man wada decore decore o woni inni no min ja'iluka mi wadi ma linnasi wonande yimbe be imaman ka gardido e nyimtinteedo e diine mi wadi ma ka nyimtinteedo e diine ya muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e daraja mum no foti wiya ko ittabi' millati ibrahim rew dina ibrahim rew lawul ibrahim rewno ko non wiya ha e salat ma ganduda mo o jangini salatu burdo salatuji fof a julate makko njula yimbe galle makko njula ibrahim njula yimbe galle ibrahim nyaagono da mo barki nyaagono da yo yimbe galle makko barki nyaagono da ibrahim barki nyaagono da yimbe galle ibrahim barki Allah wi mo mamma wadde almami mamma wadde gardi do nyimtinte do diine diineji di fo goto kala wiata wande mana ha joni kanum rew ko diine ibrahim yahud en bi wande kanum de ko diine ibrahim annasara en bi de ko diine ibrahim enen non ko Allah wi en dewe diine ibrahim enen non ko Allah wi en dewe diine ibrahim te Allah wi yahud en e annasara en hay goto ibrahim wandani ma kana ibrahim yahudiyan wala nasraniyan ibrahim wana yahudiyan ke wana nasraniyan ke ibrahim ko juldo ko muslim te ko gardi do juldo ko gardi do ke muslimina ko gardi do muslimina enani o wi mo inni no min non ja'iluka kumi jogordo wadde ma linnasi wonan yimbe be imaman ka almam balo wi kanko ibrahim almama galgal wota haade am min tan bo min zurriyati yo bin bisngam naaten bisngam ko jibinmi mbada dumen kan men almambe ala allah wi mo la yanalu hebata ahdi ko fadan mami ko azzalimin kaccorebe bandiji di kebatan
bandi hay sa jibini dum yo hebata ko kebda ko so wadani ko badda ko so gongi nan gongi nun din dam an a rokira ka jibinande sabe adani ba ma ko nyaay ko ada ka barke ha an rokira da dum ko golle ma wana ba ma Allah wi wa iz ja'alna al-bayta tuman min badi sudundu iyo iyo kalimatuji di jidden halde adman yani sun kalimatuji di woni ko Abu Hurayra tabi ko al-fitratu khams al-fitra woni tagodi ko Allah yamiri fof annabi fof ma Allah nelno yamiri dum dum o yamiri Ibrahim timmini ha timmi ko annabi tan yamirteno yo wat kono wana yimbe muhammad ko yamira fo yimbe yamira dum woni ay fitra ay yo joy holdum woni saldinade woni huccide funnange woni yade mbara fudan ko ben nana ايوه والاستهداد افمبو دو سكوندو توبا فمبو دو سكوندو توبا وتقليم العظافر وقص الشوارب استود مستاس وتقليم الاظفار هولتا دي تشيغينيج ونفط اللب ابطي ابرد نافكي ايتو دي سكونو نافكي ايدو جيدي جوي ايدو الله يمير ابراهيم يو ودو ودي سو تبي كوتا بانغي حچيد فنانغي تو ولا يادي مبارا اسال دينادي ولا سنينادي سو تبي كو دومدي الله يمير ابراهيم يو وندي تامن ياري دوبي شفاندي جيسوس ko kanko wadani hore makko wadiri ko jammere e doftade yamirore Allah subhanahu wa ta'ala allahi wa iz ja'alna al-bayta tuman min madi sudunu masabatan kunu dartirdu baraji linnasi wonandi yimbe be wa amanan min badinu kadi kondi holare wattakhadhu nangi min maqami ibrahima palas ibrahima han musallan ko julirde وعهدنا الذي من غادني الى ابراهيم فادي ابراهيم واسماعيل كان غيبي واسماعيل بلن دو ما دي سودو من بيبي ان طهرا لبنا ني كان بيتي سودمدو لبنا ندوم للطائفين ونند وانغوتوبه والعاكفين نييب دون اي وادوبي اعتكاف نييب دون ند و الله والركع السجود اروبه دون en njula farilla e nafila wa ruk'i sujud e arobe don en ndukja en sujud ben don labbi nan dum en sudundu handu laba handu wi cer wotondu wat sobe wotondu wat kurjuru wotondu wat salte wotoko wana Allah rewe may dum wona Ibrahim jabira na وإذ قال محمد جنتني بما بيتم دوي إبراهيم إبراهيم دوي ربي جومم إجعل يا ود هذا غودو ورا مكة بلدا كونغو ورا آمنا هولاري وارزق يا ركو أهله هوتبي أمغوبي من الثمرات إبسنوجي كلا كوني بسنا يا أدن بيدو كلا كوني كلا كو ليدين جيبينا أدن بيدو كوليدين جيبي فوي أردو ne wanno to hen de jomma ko wi wadi mo almami o wi wande e besngu makko Allah wi mo ko podan mami ko non kaccor hebata dum do nde o nyaagi arsukunde o wi wande o nyaagani ko gomdin be Allah wi mo hayeddu man amana minhum billahi wal yawmil akhir e kala mabbe gomdin do Allah nyalama danga قال الله وما من كفر هاي جدد ما متوتلو
فأمتعه ممي تخمي دمي أرسك قليلا سيدا ثم اضطره تقل دمي جونيو يا دم إلى عذاب النار فادي اللي بتجينقل وبئس بني المصير دينون وطن وإذ يرفع أتمنى بمتي إبراهيم إبراهيم القوائد دوس من البيت أسود الله رمانتين وإسماعيل كانوا إسماعيل ndi be mahi habi kaljiti be choodi be njuli be ngayni o wi rabbana joomi men taqabbal minna ya jaban min de do golle innaka no an alla anta ko an goto as-sami'u woni nano woko hala al-alimu an woni gandudo ko golla rabbana joomi amen waja'alna ya wan min muslimin ko min jebbilani be maddido ni wana yahudi yeyni wala nasrani yeyni wala ibrahim yeyni ala ko muslimin dum non koy bandam en julbe alla ala dine so wana l'islam gondo hen ko muslim wiyete kala nyandem garda e yeso alla ada addani dum ko wana islam fitata dum goytinde ma kala garda e alla ada addani dum ko wana l'islam fitata dum goytinde ma an andira faduda hen nam Eh nam. Nam. Waj'alna ya wan min muslimaini. Ko min muslimina endido la ko wanande mo mina biyamo. Wa min zurriyatina badana min kadi lenyul amen. Gen golam ngada hin ummatan. Dental muslimatan kanum in fof yongon muslimina en wato wad hay goto e dine goddo wallahi lawul gongol. Nani wa arina kolla min manasikana dewe amen alla fuf kolla min kala dewe amen alla kolla min min dawrata alla hala no min juldata no min kordata no min kajjirta ha eso e min kajja no kuje de min poti yettade e no kuje de min poti darade no kuje de min poti walde no kuje de min poti nyallude no kuje di min puti mana ya joni jodaade no kuje di min puti daraade no kuje di min puti dogde fo ya hollu min manasikil hajj woni diwirde Allah hajj wa tub alayna jabana min tubu buya an jomam innaka no an ko an anta an goto attawabuni jabo tubu buya arrahim jurmaton ya inam وإذ قال إبراهيم ربي اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر أي أنس بن مالك وين نلاد صلى الله عليه وسلم وين وين أبي طلحة وين أبو طلحة يا ونم شكل الإسوكا بمودنه moy en ligonomi ay o yi fa kharaja bi o yaltinani mi abu talhata yardifuni o wi ene mafnyinami fa kuntu akhdum rasulullah sallallahu alaihi wasallam o modo gollonani la sallallahu alaihi wasallam kullama nazala kanani la di jippi mi do gollanal wa qala fil hadith thumma aqbal حتى إذا بدا له أحد فقال هذا جبل يحبنا ونحبه أوي بن أوي بن جادي ده بن جادي بن جا حب يو حب غري أودي ده بن غري أودي ونبي هاير يكمن صلى الله عليه وسلم ويندي أكو هاير نعند ده إني يدي من إمن جدي دم يو هاير إني يدي من إمن جدي دم ne ko hayre yinde min min jiddum de wa ari hawti me madina kanguna sallallahu alaihi wasallam bala uwi allahumma inni uharrimu ma baina jabalaiha mido harmina ko woni hakkunde kaaje didi madina de woni funange hirnaangi mislama harrama ibrahim honon ibrahim harminiri makkata makka اللهم بارك لهم جوامم يا ودان بركه مدينه نابي في مدهم وسائهم وني مثلا انيفو غمبي امودو مبي
yattama kada Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu bi oyna la sallallahu alaihi wasallam bi allahumma ij'al bil madinati di'afai ma ja'altahu bi makkata min al barakati jomam ya wadan madina chowe didi ko madan da makka makka e barke ko Anas ibn Malik radhiyallahu anhu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wi nalad sallallahu alaihi wasallam wi Allahumma inna Ibrahim harrama Makkah waja'alaha haraman wadi dum mana yajun ko harmi wa inni harramtu al-Madinata haraman minni mi wadi Madina ko harmi ma bayna mi zamaiha hakunde kaaji mudum dido alla yura yuhraq fiha damun wa wadi jamru fihan wala yuhmal fiha sila'un silahun liqital hay goto wada jogo hen jogi tari sabi hare wala yuhbadu fiha shajaran lekki mudum ledde mudum tenataki hay lekki ngoti tajataki e Madina sawana taw ko ko yo nyaminte jawdi Allahumma barik lana fi madinatina ngo nelado duwoto jomam ya wadani barake Madina amen Allahumma barik lana fi sa'ina ya wadan min barke bitirde amen Allahumma barik lana fi muddina ya wadan min barke e mudu amen e nifga amen ko min bitir Allahumma ij'al ma'al barakati barakatayn kala barki ya war hen barkeji didi o hadiso ari koy e harmin de Madina ay hadiseji garde harmin de Madina ni kewi wana goto o wi addiri dum do dum tan ko pour hawo sindondira dum e duwa Ibrahim no harminiri mana nan de hajjani yo makkani no harminiri makkani O wi rabbana jomi'a min wa ba'as ya nel fihim mabbe rasulan nelado minhum tawe ko jaabe mabbe dum woni du'a jaabaade Muhammad sallallahu alaihi wa sallam on nelado so ari yatlu an dursito alaihim bi ayati gal qur'ana ma wa yuallimuhum alkitaba ni andina bi ma yahjuni daftare alqur'ana wal hikmata e gandal sunna wa yuzakkihim labina bi bakkat innaka an alla anta ko an goto al aziz wa jalid ilamum al hakim nyenjudo e gollem alla wi onon kam julbe onon kam bandamen wa man yarghab an millati ibrahim hol fo gagnowo lawol ibrahim hol gagnowo lawol ibrahim hol gagnowo lawol ibrahim hol gagnowo wondu juldo ha ene sentana hore mudum inde ko wana muslim wala mu'min hol gagnowo dum hol mo nani illa man safiya nafsu so wana fuynudo hore mum so wana dayinudo hore mum ولقد اصطفيناه كم ابراهيم من شبه مو في الدنيا ادنا وانه كم ابراهيم في الاخره الاخره لمن الصالحين كوي مجبو جيا اذا قال له ربه تمن جومك ويما اسلم يبله والمسلم قال وي اسلمت مجبلني لرب العالمين جيد بند ابراهيم بيا وون جولدو وي مي وني ووصى بها odo dini islam wasiyi dum ibrahim ibrahim banihi bibbe mudum ibrahim de are mayde wasiyi odo dini islam bibbe mu wa yaqub yaquban wasiyi dum bibbe mu o wiibe ya bunayya e hemon bikonam inna allaha nal astafa lakum ad-din subanima on dini hono l'islam koy fala tamutunna wa mayde tawon illa sawana wa antum tawon muslimuna kun muslimina
banda min djumul hol kalton goddo Allah sa woto haydar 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 woto innir hore ma ko wana muslim dine ma ko islam an ka muslim bi do mako gonda fo wi do min ko muslim so yawi dum dal du dum hen ne Allah wi momo iyo kanko mana yahjini masalan iyo yaqub o wi bibbe makko Allah subanima on dine woto darte goddo Allah subanima on dine woto darte goddo wala tamutuna wa maye illa wa antum muslimun subhana ta muslimin am kuntum shuhada wala onon yahuda en sara odon tawa iz hadara yaqub al maut tumande sababuji mayde ngare yaqub wa iyo o are kallulaha o are sukrat iz qala li banihi tumande wiji iyo bibbe makko ma ta'buduna min ba'di onon kam holi dine mo njogordo rewde tiagal hol mo ndewoto holi allah mo ndewoto holi allah mo ndewoto somi mi ma do qalu na'budu ilahaka min ndewata ko mo ndewanno dawo wa ilaha abaika e motane en dewanno o wi nanani be mbi mo ibrahim rewanno o mo isma'il rewanno o mo ishaq rewanno o ko on min dewata wi mi famani ha jonde be mbi on don sifa mum woni ilahan dewetedo wahidan goto wa nahnu min lahu e on muslimuna minen ko ay on min jebbilto min jebbilta ko goddo ko naw joni non fitorade becce min komi tan kari min komi tan kari en so mojjo walla so galo walla so lamdo walla so goddum fitorade becce golle tanum walla golle bammum walla golle adibe ala alla bima tilka ayno be Ibrahim en Ismail en Ishaq en Yaqub en e honoma be o wi ummatun ko be dental ko be linyul tar khalas be benni ma yi ubba ma jehi anani be do gonno ko e den e be gonno ko e linyul be benni ngol don leñul laha ma kasabat ene wodani be kala ko be paggitino e golle mojje ko kambe jii onon on gala hen tous onon wonbe do bene wala kum ma kasabtum kala ko bawdon faggitade e golle mojje ko onon jobete ko bawdon faggitade e golle bonde ko onon jobtete kambe be kebata nay batte wala tusaluna on jogodani namdo yede amma kanu ko be latino ya'maluna ibn golla alla namdota ko on alla namdota kama jinnabe ma gollanno ko bamma an ko gollanno da ko dum namdeta ce kala wa qalu be bi kambe yahudan kunu hudan ndiwa biya tahta do pewa Yahuden bi soton jidi fewde ngone Yahuden. Aw Nasara an Nasara en bi wonde ngone ngone Nasara en soton jidi fewde tahta du few. Yahuda non e an Nasara fof ul wibe ya Muhammad. Bal daccu millata Ibrahim la wal Ibrahim rewnongol hanifan ko ngol woni onyingol e kala labi onyidi. وما كان كانكو ابراهيم الله تنوك من المشركين كوي مشركين ان وجيا وجينا كوي مشركين نعم كدر دندنتي هاو لكونون
ko keddurden natti heewde mon ñanti kuuluɓe mbiya amanna billahi min gonɗini Allah min gonɗini wama unzila e ko jippinano ay ilayna e amin min gonɗini ko jippina e amen ko alquran o mbiya noon وما أنزل إكجبنا إلى إبراهيم إبراهيم وإسماعيل إسماعيل وإسحاق إسحاق ويعقوب إكجبنا يعقوب والأسباد إبسم جمب وما أوتي كأدنى موسى موسى وإيسى إيسى وما أوتي النبيون كأن باب قدنا من ربهم من أمر يجوم من لا نفرق من شيرنا بين أحد هاي كند هاي قوت منهم مب ونحن من له أن دون الله مسلمون كمن جبليب fa in amanu sobe gongdini bi muslima amantum bi hin gongdinirdon ni sobe gongdini no gongdinirdon ni faqad ihtadaw on sahade bi pewi wa in tawallaw satawin on be dungtimi ko ki cengle be celimi de jabde fa inna ma hum kambe andube gonani so wana fi shiqaqin lural fa sayakfikahum allah ma alla yoniga ma alla dande e bone mabbe fasa yakfikahumullah ma alla dande e bone mabbe wa huwa nakangal allah sami'u kangu nanoko hala al alim gandodo golla sibghatullah dum do non ko gobu allah chub dum ko gobu allah gobata dum jola wa man ahsanu min allah sibghatan holi burdo allah yodde gobu wa nahnu minan lahu e on don alla abiduna ko kanko min dewata qul wi be ya muhammad atuhajjuna nambe on jeddundira tan fillahi alla wa huwa den de kanko rabbuna woni jom amen wa rabbukum woni jomon jonnon wala nani wodani min a'maluna golle amen ononne wala kum a'malukum ononne wodani on golle mon wa nahnu minan lahu e on don alla mukhlisuna kum min labbin bi min baddata e mudum hay hunde goddum am yaquluna walla bi biyat inna ibrahima wa ibrahima wa isma'ila wa ishaqa yaquba wal asbat be do kala kanu gonno ko hudan ko yahudan aw nasara walla ko nasaren wul wibe antuma alamu amillah wibe onone alla ko dadi namdo mbiyabe onon kam hakkune mon Allah onone Allah ko dadi onone Allah ko dadi qul antum a'lamu amillah ha Allah wi waman azlamu ala kalburdo tonje min man katama on chuddo shahadatan sedam pagu endahu do mudum do min Allah ya Allah o yi sifane lado e tawrata wa halani o si on jido sifane lado injil on kalani وما الله على نون سفر أي بغافل أم بلسندي أما تعملون كنغلتون تلك أمة لما كل ينول قد خلت ببني لها ما كسبت إن وادن بكو بكتي أمجري يقول لهم فو ونن ولكم نوادن ما كسبتم كالكو بكتون ولا تسألون أن نعمل تاك أما كانوا كبلات ويعملون بكال صدق الله أنه لا نمحب ربه أنني شارنا يو الله رين أريانانا أن jeddi e l'islam potani juudde ala kala kaldo hunde l'islam tan qul hatu burhanakum ngadde dalil mon tan adu dalil ma tan biya Allah wini wala nelado wini ay non nelado sallallahu alaihi wasallam wiyata ndewo haldata e wafdu bani nasharan ay bani nasharan en debe namdimo anna saren be bi mo bele o holko yaquba burno yidde e nyamde holko yaquba burno yidde e njaram o wi yaquba burno yidde e nyamde ko tewngeloba o burno yidde e njaram ko kosamngeloba o dañi no rafi non o rafano ma de o rafa o takkani Allah o adani Allah o wi kala ndewa dañi jam maw harmin ko burno yidde e nyamde maw harmin ko burno yidde e njaram
ndew sellinde non o burno yidde e nyamde ko tew ngeloba o harmini dum o burno yidde e njaram ko kosam ngeloba o harmini dum yahuda en non de ngari bi ko Allah harminani dum kanko yaqub kanko harmini dum o meeda dum nyamde Allah wiibe yaqub harminano hen haybatte kullu at'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ila ala nafsihi min qabli an tunzila at-taurat dum ne dum don wadi ko adinde tawrat en jilfo jipoto wol wiibe fa'atu bi tawrat je ngaddo tawrat fatlu ha njamtu njangen min kundum sadiina so tawi ko bi don wonde ko yaqub harmini mana ya joni jo de ngelo ko ngaddo dum ne joomum so wi ma non tan wi dum wonde ha to burhanakum te burhanaku kitaballahi e sunna ni laalla sallallahu alaihi wasallam yo alla fewnen fewna juldo kala yo alla rendin julbe kala e kalimatul haqq e kongol gonga yo alla rendin julbe kala e kongol gonga yo alla hollu en gonga andina en ko gonga hokka en arsu ko rewde gonga yo hollu en chaakan ko chaakan o andina en ko chaakan o hokka en arsu e doole woddita chaakan on dewen gonga yo allah lamdo o hunchanen o do musiba jimdo e meden yo allah hunchanen o do musiba jimdo e meden hay goto baba dum hunchude so wana kanko allah subhanahu wa ta'ala ko kanko addi ko maccudo makko ko nelaado makko ko kanko nabata de o jola yo nawan en o danda en hen o danda hen besnguuji men o danda hen bandiraabe meden julbe o danda hen bandiraabe meden e neddaagu woddube e badibe allah ina baawi dum yo wadanen rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan min azaban nar وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين